Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla monero bindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka altine hande Amadou caggal nde ganduɗa noon balɗe tati mi huccodirani e mabɓe ko yewede tan woni hakkude meɗen ɗum noon mi arte dow jaam ko noon tan goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe seerenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof ha oɗo rafole mbiyen boros wawa hollude en caggal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde baɗum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata mi salminima mi salmitimama kadi no fewi no mbiɗani tigui ko yewede mawde saabu woni hande balɗe tati ko en jiidirani e plateau o en même temps kadi aussi a huccidirani e bandiraɓeɓe kono sikki ala ko jaam tan ɗum ɗonne kadi no mbinomi ni minnene tengtini kongolam ngol wonde aadima e mabɓe ko altini alhamdulillah aɗan ɗo huccite mabɓe ɗum noon Aissata ko adi hay hunde haɗam arde calminali ene wayno ko neldude duwaw bandiraɓe men toon to Rindiaw ko narten ko joni studio o en keeɓi kabaru wonde dendi meɗen ne wiye Abdoulaye Issé Bal ene sanki ko suka tokoso ndeysan en duwimo en duwnima dendagal Rindiaw naaɓe en duwnima kadi mawni ko hono ɓe ganduɗa kadi ko jinnaɓe makko en duwnima ɗumen no fewi e mawni ko ne wiye Abou Issé Bal toon to Rosso wiide tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko Abdoulaye Issé toon to Rindiaw dendagal no Rindiaw naɓe kala e Mauritanie naɓe foof neldama duwaw e nden ɗon ustari ko wona ɗum ina wayno ko salminde bandiraɓeɓe hono kala subaka yettudeɓe jarnodeɓe kono kadi e mantudeɓe noɓe ɗoftori tigui ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko roɓiɗo jayndeji kala subaka wideɓe tan no hono no kala subaka ko weltare e weytare e huccidde mabɓe so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh e duwanade may duwanade dendagal bandiraɓe sankoraɓe Amadou Yallah yurmo yafomo harnamo aljanna ko ɓuri tengtude hande Aissata ne wayno ko toɓɓe kewɗe tigui tawate e nder jayandeji leydi men Sénégal guila e ƴellitugol walla mbiyen e laygol o mboroso Covid-19 kono kadi e toɓɓe goɗɗe kala jayandeji meɗen hande pini dawri tigui ko yewti ko e toɓɓe ɗe cuuɓi e oɗo altine hande noon tigui Amadou jayde libération udditadaman ko noon tigui nden ɗon jayde wi ko Covid-19 e nder ndeɗo yontere nde ko yontere niɓɓere no fewi ɓaleere kurum wonande leydi men Sénégal ko nogas e nayo tigui keddi hen e nder nden ɗon yontere e nder balɗe jiiɗiɗe ɗen ɗon ndewi noon ko joyo kadi keddima hen e oɗo weekend kono kadi nden limore nde addi leydi men Sénégal e timminde capanɗe jeetato e nayo heddiɓe e o mboros coronavirus ene wayno noon to banggue ɓe cellani ɓe ko temeɗɗe ɗiɗo e capanɗe nayo e jeenayo kañum tigui jiiya e ɗe balɗe ɗiɗɗe jewtuɗen tawi hen nogas e goho ko tampuɓe tigui nana tigui e service réanimation jayde Le Soleil nden ɗon jayde koye oɗon fannu arti ko guuri daɓɓikiniɗi kono tan de e natal o mo ganduɗa ko biteɗo professeur Khadiyatullah Fall mo ganduɗa woni ko toon to université mbo Québec ko tigui jangguinowo ɗum ɗon noon ko fanniyanke ko yetti ko e banggue rafiji jayde wi noon ko kanko de oɗo saaha hande o feeri lawol gam ferande ko yetti ko e Sénégal ko wiyete ko hono banggue l'air post Covid-19 woni tan lawol yaltude e oɗo mboroso biteɗo coronavirus goɗɗum ko tawete hen ko toon to dande maayo Sénégal ɗum ɗon de ɓe koliti wonde ko masiŋaji nogas kañum de o saaha hande nawa toon gam sokkude kon maaro wonno ko tigui e soñede e oɗo saison mbo gonɗen jayde l'observateur l'Obs jayde groupe Futur Média ina wayno arti no wowi artirde kala subaka oɗo saaha hande kayre nde waɗi ko limore hitandi woni e lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas alhaali Petrotim e toon to jayde witende BBC e cimtolngol ganduɗa ngol addino ɗo tigui haala hewko ɗo e leydi men Sénégal tawi joopi ko Aliou Sall miñiraɗo e mawɗo leydi ndi saabi noon jayde wi ko Aliou Sall enquête mo ganduɗa o saaha hande koko yejjita goɗɗum ɗum noon jayde wi ko chronique mo ganduɗa o kay ko ɗum affaire walla mbiyen alhaali mo ganduɗa o ko niɓɓo no fewi e ko yewti ko e halis pétrole kam e ko nandi hen ɓe kolti wonde noon koko yewti ha joni e pellital kam e hono eɓɓore walla mbiyen ha joni konngoli procureur mo ganduɗa ko Serigne Bassirou Gueye ha hande de ina fada holko foti huccinde walla holko foti tengtinde e on ɗon enquête jubinaɗo ko tolni e lebbi jonɗi goɗɗo cuuɗen konngudi ko ndey Fatou Diop Blondé mo ganduɗa de kañumne kadi jeeya koye gomo witengo Arlogne Boko so wiide makko de ina wayno ha hande de o holliti wonde ko wona oɗo régime manam wona nguɗo laamu de ne wayno laɓɓinta on ɗon alhaali goɗɗo cuuɗen ko ngoni ko Mamadou Lamine Diallo mbo teki on holliti wonde de ko leeli e ko yawi kala alhaali o ma laɓɓini ha laaɓa ceerrene tawa hen alhaali coronavirus ɓe ganduɗa
ko safretenoɓe toon to centre tambiɗi ko wiyete banggue hono safara o jayde wiide ko ƴetti yoga e konngudi mabɓe ɓe ganduɗa ɓe ko tampunoɓe e ɗon rafi hen goto noon holliti wonde meeɗino namdade docteur wi wonde so tawi ine wawi ummade walla hebnede ko yewti ko e biére woni sangara ɓuɓɗo tigui gam o wawa yarde noon goɗɗo noon holliti wonde kañumne kadi ñaagui ko docteur o ko gam yidde hodde galle muɗum beele wawa tigui yewdirde e joom suudu mum ɗum ɗon noon goɗɗo suuten konngudi so wiide wonde ko bojji cam o wiyete ko hardiatou caggal nde o nani ustare biteɗo Pape Diouf keddiɗo e mboros biteɗo Covid 19 vox populi ko addi hande nden ɗon jayde Aissata ne wayno ari koko uddi hakkillaji hande en dow wuuro e nder wuuro lamorgo ngo Dakar e leede muɗum kala ko tajgol taƴi ndiyam tigui ɗo e Dakar jayde wi noon ko ngakkere ndiyam tigui oɗo saha hande saabi ha fatti kala ko fate banggue gandiji ɓiɓe leydi ndi ha jibini hande mette no fewi ɓe kolti wonde noon ko Dakar Rufisque ɓe ganduɗa kala o saha hande nana tigui gondi e mette mawɗe no fewi e ko yewti ko e ngakkere ɗam ɗon ndiyam jande noon waɗi ko reportage toon to Parcelles Assainies HLM Grand Yoff kam e Rufisque ha toon to Bargny kono tan de omo ganduɗa ko Serigne Mbaye Thiam suuti konngudi mo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo diƴƴe leydi Sénégal holliti wonde de alay saago de ne wayno yoga e leeɗe o saha hande de mbawa wurdude e ngakkere ndiyam ha diwa o saha saabu de koye golle mantiniɗe ɓe goni so wona gasi ene wayno ɗum ɗon wawa tigui iwandeɓe kamɓe joguiɓe ɗen ɗon caɗele ndiyam jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo oɗo saha hande nde ari de ne wayno ko e waylude yoga inde to banggue laabi hani e monument ji e gueɗe baɗe noon ɗum ɗon noon toon to Saint Louis e Rufisque kam e nokku mo ganduɗa o kay o saha hande ene wiye Gorée e ko way noon ha ɗo e Dakar Plateau ɓe kolliti wonde de ene wayno yidde mabɓe oɗo saha kay kala ko fate banggue gueɗe ko hollirta jimari woni colonisation française yo kay iw ha laaɓa ceer e dow ɗin laabi kono kadi eko wayno monument ji ko jiitan ko monument mo ganduɗa ko général Faidherbe mo ganduɗa ene tawi toon to diwan mbo Saint Louis woni ko jayde fini dawde oɗo saha hande yimɓe hewɓe noon cuuten konngudi ko wayno maître Augustin Senghor mbo Gorée kañumne addi hen yiyande mum Aliou Ndoye maire mo Dakar Plateau yidde muɗum o saha hande ko yo yewtere waɗi e fannu o beele kay pamodiral ene yiite e ɗen ɗon gueɗe ene tawe e hello ɗiɗi ha joyyi e nde jayde witede quotidien le quotidien ko jayde laswi nden ɗon jayde o subaka hande ne wayno ari ko e konngudi ɗi ganduɗa ɗi hande ko Pape Samba Mboup suuti konngudi so wiide wonde de o haali ko e 3e mandat to banggue hoorejo Macky Sall so wiide makko de jayde wi ko fitini lawol o ganduɗa ko hoorejo Macky Sall e ko yuti e keɓal 3e mandat so tawi kay o ɗaɓɓiti ɗum kanko noon Pape Samba Mboup omo haala ha joni holliti wonde so tawi kay hoorejo Macky Sall ine yiiɗi tigui ƴamtude leefol lawol tataɓol ɗum ɗon hay hunde ala ko wawi jaggude mo hen e fannu o kono kadi o holliti wonde de ko Sénégal naɓeɓe gona nehiɓe ɗin konngudi jaaji kadi o suuti hen mboɗo andi koko yewti ko e gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe coronavirus o holliti wonde fonno tan ko waɗede ko fate banggue hono confinement woni joncude yimɓeɓe jamma e ñalawma subaka kam e kikiɗe goɗɗum ɗum ko haali ko relation woni tan jokkodiral makko e maître Abdoulaye Wade le pape di Sopi so wiide makko de o waɗi laabi kewɗi gam yidde hebdemo kono on holliti wonde oɗo saaha ala mo bismoto kono kadi ala mo yilloyto jayde enquête loski nden ɗon jayde ari koko yewti ko yala haali Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa haala muɗum feñin ɗo e yontere ɓen ɗo nde kono tan de ngollo lawol haala ka arti kono ko e fannu goɗɗo o saaha de ko ala haali avortement woni kay ko noddira toon to ganduɗa ko o woni gendarmerie woni loskoɓe ko yewti e fannu o kanko jayde enko de hollitama wonde o waɗama convoqué manam o noddama e oɗo subaka hande toon to section de recherche mbo gendarmerie gonɗo to Colobane fof tan noon ko gam addude ne wayno yiyande makko walla e laɓɓitinde gueɗe avortement mo ganduɗa omo kay tuuma jillude hen sukaɓe tato walla mbiyen yimɓe tato oɗo saha hande e jaggama ina hen infirmier e kono kadi e mineur woni suka debbo mbo duuɓi tokosi kono kadi e sehil makko kanko Cheikh Yérim Seck o saha hande omo huccidiri e ɓen loskoɓe toon to Colobane jayde stade uddatadama ko ɗon tigui guddirten roɓene men jayde jeewoɗo subaka hande jayde wi ko toon to Angleterre ne wayno ko ɓamtugol baɗoɗe teddugal leydi men Sénégal Sadio Mané Ismaïla Sarr oɗo saadi no wayno hollitama wonde ko gartal ngal ganduɗa ngal hande ina manki tigui ƴellitade walla mbiyen wade no wayanno
kono tan de Cheikhou Kouyaté kañum kam nangitima tigi no hanirtini kanko Sadio Mané noon holtama de wonde oɗo saha e match hanko kanko tigi wonno Liverpool najo ɓurɗo tigi mantinade kono tan de haɗata Everton ene wayno de falimaɓe tigi match o gasiri ko ndiga e ndiga Ismaïla Sarr kañumni tampini hono défenseur ju Leicester City e match on ɗon kono Kouyaté kañumni kam e Crystal Palace de o saaha jayande wi koɓe batti toon to championnat mbo dunde Europe goɗɗum ko tawete hen ko polgo Real Madrid hanki hakkude mabɓe Real Sociedad loggi ɗiɗi e loggol gotol sabima noon ha kamɓe le merengue o saaha hande ɓe ƴetti hono gardigu championnat toon to FC Barcelone Bundesliga ala anda o saaha hande ƴetti tigui walla mbiyen sabima ha dorto mum to ƴetti deuxiéme place e ko yitti on ɗon championnat goɗɗum ɗum ko Lewandowski kañum de o saha hande hepti ko yewti ko e record mbo Pierre-Emerick Aubameyang ɓiɗo gabonajo joguino toon to championnat mbo Allemagne ene wayno ko ɗum ɗo woni ko tonguno ɗen e roɓino men jeyandeje o subaka Aissata noon tigui Amadou ko eɓɓore wonde udditen faade tan e hande ko faye ɗum ko ganduɗa kañum woni coronavirus e ko addani Sénégal kono kadi nate ganduɗa ita Amadou nani nder leydi meɗen te ɗo joni ɓe daari tan yo itte ɗum ɗo nema en gar hen puɗɗoreden noon Amadou coronavirus tawde kañum ɓuuri uddude koye yimɓe ɓe Amadou joni e nder semaine goto yimɓe 24 mbasi hen pittali mumen hanki e wasɓe e pittali mumen ɓe Amadou tolni koye 64 ɓe ganduɗa ɗo joni yette nani corona wonani continue ena yette wara te wiyano ko Amadou piko heɓama te guila piko heɓa ha joni ƴewtinda ko ɗum ɗo no wiyete kadi résultat ji ɗi jippaki kono koko ɓeydi saabu kala nde test waɗa ma temedere nde fawa ñande foof te ɗum ɗon Amadou ɓeydi tan kone hulɓini ko hunde ganduɗa nde ene hawi moni kala ene hawi aussi fanniyankoɓe to banggue cellal balli e to banggue science woni gandal towgal saabu wawa amnat ɗo wiyete leydi heeɓi pic et puis kala ñande eɗen ɓeeta temedere no mbiɗa ni e nder temedere foof eɗen ɓeeta presque 10% ha e ko rewi ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ɗeeɓi addude jeddi seeɗa to banggue kamɓe hagguilanteɓe ɓe holto pigo woni pig mo ganduɗa fonno wonde ko so tawi hono confinement total waɗama ande heɓɓe rafi o ande ɓe ngala rafi o walla waɗe ko wiyete dépistage massif woni tan yimɓe foof ne wayno ñakke ha gande joguiɓe rafi o eɓe ganda ko nden woɗi gandata exactement beele a yettima pig walla a yettaki pig kono noon so tawi hande en mbaɗani confinement hono confinement yiɗirno ni te ha hande eɗen jiiya yimɓe ne ɓeyɗiya heɓde rafi o te sa daari pour ande pig il faut e nder temedere 60 keɓa woni virus o daña circulde e nder yimɓeɓe ha yimɓeɓe foof ha yimɓe hewɓe mbawa heɓde rafi o yewon tuma ko nden ɓitirgal ngal wawi ɓedde ko woni ko gonga ande ɓeɗo 65% hankkadine ɓe keeɓi mboro so wuuri ko fonno ko wurde ƴiƴimeji yimɓeɓe won tuma noon o wawa jogade fartange wuuroyde e neɗɗo goɗɗo par ce que tawata hankkadine ko faibli walla mbiyen ko hankkadine o leefi o natti wawde hay hunde e on tuma noon ɓeeto fonno waɗede kadi hay ɓeeto ni ɗo mbaɗirta ngo mi anda hedde banggue hono médecine walla mbiyen banggue safara kono kam ɓeeto ngo mbaɗata ñande foof ɓe mbiya ujunere e hono testama temedere e arti ɓe mbaɗa ɓeeto ganduɗa ngo ɓe mbi ko 10% walla ko 9% min ɗon ene haawi min uddi hakkillam ko gueɗe gandal noon mi anda kono kam normalement so tawi aɗa ɓeeta ko yewti koye pourcentage fonno wonde ko fodde une semaine woni yontere malla balɗe sappo e on tuma ndendina foof ganda ko dañƴa yontere nde e on tuma mbawa famde holko woni pourcentage o kono ene ɗeeɓi hawde mi en tout cas ene ɗeeɓi hawnade Amadou tigui ko ganduɗa guila piko wiyama heɓama ha joni ustaki kono koko ɓeydi mataw maɓe gartu hen e banggal communication kadi ɓe labtina yimɓeɓe ha laaɓa banggal gongal ne koko ganduɗa kañum woni statut walla nate gonde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko wayno Dakar Saint-Louis Rufisque hay Gorée ene ƴewtinda nate guila jamanu colonisation ina wiye jimadi en nani ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗo joni noon ko wayno wona Sénégal tan ɓiɓɓe Afrique ɓe daari koko ɗeɗon nate yo itte ha laaɓa beele ɗum ko ganduɗa kañum woni jimadi Amadou ne ene gasa ɗo ene woodi wona hunde wemde saabu eɗen gandi Afrique guila 1960 waɗi heɓɓe koye munen hande sa daari ko duuɓi 60 presque won hen ko 59 won hen ko 58 hay ko nandi hen tawi koto banggue Afrique francophone waddi so tawi indépendance o woni ha joni jimadi ndi
ittaka to banggue ina wayno konngudi kono ittaka to banggue baɗal e to banggue gollal e ko way noon saabu en ƴeewi hande leyɗele meɗen kewɗe timtoto koye leydi mbande doola France leyɗele meɗen kewɗe keddi koye yamirore ummade e lamɓe ɗi ganduɗa kañumen jibno ɗumen wadde so tawi hande ko wayno statut uji ɗi ganduɗa ɗi hande ne keddi ha hande e beddaji men mawɗi ene keddi e nokkuji men mawɗi eɗen darta ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɗo gonno ene mbaɗa ko beela ene mbaɗa gueɗe countryɗe e leyɗele meɗen sa daari omo ganduɗa ko général Faidherbe eɗen gandi wonko waɗi ko heewi wonko golli ko heewi e to banggue ɓiɓɓe leydi ndi ene gasa tawi o waɗi participé no feewi e ko yewti ko e gueɗe jiimaɗi hande heddide e groupe ɓalejo jonnon hande o sukaɓe ko wiyete de nouvelle génération kañumen hande daari ɓitt ɗum paami wonde ɗum ɗon ala foof alna ɓiɓɓe alna yimɓe gartam tene kadi ko jibinte ko so ari ene andi oɗo statut ngoɗo photo walla ko maha koɗo hen image neɗɗo ko oɗo tigui darinoɗo hen jiimi Sénégal foof e kuuɓal ene waɗa ko wela e dow Sénégal wadde ɗum ɗon ne wayno ko histoire mo ganduɗa o ko histoire jokkowo e kala saaha ɗum ɓe ƴeewi ɓe tawi wonde noon kamɓene ɓe natti waw ɗum muñji donc ala ko woni darde mabɓe hande ko yo itte ɗum ɗon noon en tawi toon to Saint-Louis ɗo e Dakar Ziguinchor Gorée e ko way noon ha toon to Rufisque ɗon ko donc noon ko ɗum woni hande koɓe ñaagui saabu en tiftoro to Thiaroye ko wayno ko noddirteɓe tirailleur sénégalais ɗen gandi won hunde kewirno kono kadi wona tan Sénégal saabu ko wayno République démocratique du Congo to ɗen gandi ko Congo Belge wiyetno saabu ko Belgique naɓe kañumen bannoɓe occupé e on ɗon tuma eɗen gandi won statut mawɗo mo ganduɗa ko tonuji maha toon ko après mum ne kewi ko gueɗe cuɗari mawdi waɗa hen e on tuma ɓen gaari manifesti keeli ɗum bonni ɗum ha boni saabu nattude yiide omo ganduɗa ko Louis Dessoumi Dioumani on jogino ɗum e on saaha e on tuma noon ko gam ittude ha laaɓa ceer momtude gueɗe jimadi e gueɗe haqqilantagu heddotongu e gueɗe ko wiyete ko hono ɓerɗe sukaɓeɓe noon tigui Amadou hayso tawi toon to diwan mo France ay manifestation dañnoɗo ñanden seppo ɓe mbaɗi eɓe liiɓa kamɓe koye mabɓe e ko wayno statut ji saka ɗo e nder leydi Afrique ko ɗo min kaɗata e roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude won adi tan saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗen noon e banggal caméra o Allah jarama on jarama.